yenti kay dañal aduna no feewi hade makko dañde noon nene makko hay cuɗari mum yeeyi ngam ñammindeɓe nene makko yennama fiyama ƴettama sababude maɓɓe pour nene makko jooɗo taw ñamani nan ñamminaɓe aro ñande wotere so arti o ɗannima o arti o nodda dendagal sehilaɓe makko bandiraɓe makko hankadi ñamɗele ne ndefe yimɓe ne ñaama ko yarete ene soode yimɓe ne jara ñande wotere o jooɗi e sehilaɓe makko ɓe ñaama tan gila makko beddi gonni sehilaɓe ɓe ɗum ko haaɓi ɗumen ɗi kaari an jogui hen noon sehel makko on ko gawlo makko kala ko yi waɗi haalata wima an kam kaari an hande kay ɗo gonɗa pupoɗɗa ko weltade jala aɗa jogui ndi jawdi aɗa jogui naggam hande aduna fof nana huccita e maɗa yimɓe hankkadi ngara tan holko woynuma o yiiɗi hoore o wi ala ñaame tan min wonko ari en o miiji ko yummakko o tawi hande o mona nafa yimmiraɓe janami o mona nafa hande kori janani yummakko hande noon suddi leydi te ala sifa tampere nde yummakko tampana noon o wi waaji o sifani waaji o histoire hakkude nene makko o wadde noon o nene makko ɗeɓino sokede sababude maɓɓe jamma o fof nene makko ne jooɗi ronti anade taw ñamade ne ñamdino ñamminiɓe sodaniɓe ordonnance weeti hade wedde waaji o wimo janggo ɓayde mi rewi ma ya yoɓam a jaɓani yoɓde te wona o ala wona o jaɓani ko ala o wimo janggo komi nawoma laamu jamma o leyɗo ronkiɗa anade o waali woyde sukaɓe en waaji ari tawi mo ɗon yennimo ƴattimo waɗi ko watti fof joni noon ɗum saaha fof so arti e makko o ronka jeyde hoore makko o wonay woyde te nde o yeehi o ɗanni o acci jangde makko sababude ɗum o yeehi o ɗanni ngam yidde suurde jinnaɓe makko yimɓe foftinde jinnaɓe makko nde o yeehi hankkadi ha o fuɗɗi uditade koye nden hakkude jinnaɗo makko dutti woni hankkadi kala nde o jooɗi so miijima ɗum tan hankkadi o ronka jaggude hoore makko o woya so tawi noon Allah yeɗima a wurdi e jinnaɓe ma nela sallah sallam o wi ɓiɗɗo wurduɗo e jinnaɗo ɗum heɓani aljanna on perdi less koyɗe jinnaɗo aljanna ɓiɗɗo ko ɗon heɓoto tinnoɗen e jinnaɓe meɗen tinɗo e jinnaɓe men waktu o yonti kono so en mbino eɗen jajjino ene jogii ko heewi mbi ko heewi ko poɗɗen haalde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo muɗum tinnoɗen no feewi tinnoɗen janggen tinnoɗen ɗoftoɗen jinnaɓe men tinnoɗen janggen ɗoftoɗen jinnaɓe men moƴƴinen koddigal nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi seedatano Jibril ina wasiyo kam koddigal ha cikkumi mataw so neɗɗo maayi koddiɗo makko ronatama ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam meeɗino omo hoddi e kefeero gooto kefeero o so fini fittat galle mum ha laaɓa fitta bedda mum ƴetta mbalis o yuppoya galle nelaɗo so fini ƴetta mbalis o itta ɗum ha laaɓa nawa pubel to mbalisaji beddete weddo toon janggo kadi o fina kadi o fitta galle makko ha laaɓa o fitta bedda ara o jowa galle nelaɗo woniri noon ha woni dumuna nelaɗo so fini ari ƴeewi galle o tawata ɗum mbalis ɗum haaɓi nelaɗo noon nelaɗo yeehi galle makko salmini namdi sukaɓe wi onon kam to bamon woni ɓe mbi baba amen sellani o dumunno foof nelaɗo yeehi ha suudu makko to woni to ari salmindemo itti hunde kadi waɗi e jungo makko nelaɗo wimo o wi nelaɗo ni an ko andi mami sellani o wi ko mi ɗiyanno saaha fof tan sa fitti mbalis aɗa weddo gallam joni noon oɗo dumunno fof mi ƴeewi mi yiyan to mbalis gandum kam ko hanma wadde ni ko won sababu namdi noon sukaɓe mbiya sellani gandu wadde ko ɗum hamma garmi salmindema o wi nelaɗo ndaari nelaɗo o wi an nelaɗo mi yiɗa diine maɗa mbeɗa añma ha woni somi fitti mbalis nufoyami koye galle ma i an hol fof no jogortoɗa miijo e ɓernde ko mbaɗanmami kono foti musde ni gara aɗa salmina kam aɗa ƴewno mbaddumi ɓandu nelaɗo wimo aha jomam wi ko yomi ren haqqe koddigal yomi ren hurum koddigal ko ɗum tagi mbammi ko mbammi ko
daari nelaɗo ha ɓoye o yimmi o jooɗi o wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah mi seedima deweteɗo ala so wona Allah mi seedima an ka nelaɗo Allah sabu ko nelaɗo Allah tan wawi waade no mbaɗa ni oɗo bone mo bammami fof an ala ko mbawɗa wadde kam so wona yobde kam ndeɗo moƴƴere min mi gomɗini Allah dendagal ɓesgam e enɗamam fof natat islam so Allah jaɓi sababude maɗa ay on nelaɗo noon jangguini en yo en ɗon hurum koddigal yo en jurmodira koddigal ngal ndeno ndiɗen hurumaji koddigal jarɗon jafoɗon on noon min keblaki yewtere nde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh machallah en nani ko haali ko Allah jeeya ko leydi Mauritanie min noon o meeɗa kam yiide kanko Uwaysul Qarni minne kadi min nelaɗo mi meeɗa yiide mo kadi min o yiyata kam e aduna minne mi yiyatamo e aduna o wi Aboubacar he an hoorema a yiyatamo o yiyatama yaw ka wasi Allah parce que annabi sallallahu alaihi wasallam o wi Oumar ane Aliyu ma on jiido e makko ono sahabe ma on jiido e makko kala ne jiidon mo mbiyemo mbeɗo salminamo jottina noon kam mo salminama ski ɗum waɗi neɗɗo woto yi neɗɗo jawɗa ɗum ay o wona sahaba de kono nelaɗo haaliri e makko ndeɗo moƴƴere wi sahabaɓe ɓe so tawi on kawroyi e makko janggo ñaagoɗemo duwaw duwa makko ko jaabete nelaɗo mo ɓe gondi o koye ɓuuri wawde jaabe duwaw kono nelaɗo jiɗi jangguinde ɓe ko neɗɗo kala mo jiiɗa jogo e makko jorto moƴƴo jogo e makko jikke moƴƴo caggal ɗum nelaɗo wimi capan temeɗɗe ujunere e leñolam omo hasbana ɗumen yowmal qiyamati ɓe naata aljanna sababude makko temeɗɗe ujunere leñolam Uwaysul Qarni ene tefanaɓe ɓe naata aljanna ko majjaɗo e leydi ko gandaɗo to asmawuji ko majjaɗo e aduna gandoyaɗo laakara ni nelaɗo sifori Uwaysul Qarni nelaɗo noon wi mi yiyatamo o yiyata kam Seydina Oumar gila ñande hen nde naɗa haali kaɗo haala ano nelaɗo ruttodini Aboubacar rutti o woni khalifa kala nde hajjiyankoɓe ngari omo witta gueɗe Uwaysul Qarni o yaha o namdo Yemen naɓe nelaɗo kadi sifi Uwaysul Qarni hay sifa makko no tagodi makko no tagori wi tagodi makko ko ni o sifori no walaba makko ɗo toɓɓere wadere wotere nan ɗo fatere nde wayi kono Bagdad ɗum ɗo dirham woni fatere wonore seeɗa puccude koyngal puccu nelaɗo wi sifi ɓe wi wonde ɗum nani e walaba makko he pour fankanta so tawi ɓe jiiɗoyi andudemo Allah waɗata hitande fof Seydina Oumar so hajju yoni o yaha Arafa o daro toon o wona e namdade seteji arɓe hajju o namdo soɓe ganda gorko biyete Uwaysul Qarni no Allah waɗata kanko Uwaysul Qarni ndekete omo diine l'islam nde o nani islam na sallallahu sallam neli islam leydi Yemen ko ɗon ɓe nelaɗo nelnoɓe koye ɓen o gomɗini Allah o naati diine l'islam nene makko kadi o tumni ɗum o nani ɗumen islam woni ko kanko tan nene makko gondi so fini o woni koye service aji nene makko kanko wuppanta nene makko kanko lawƴanta nene makko kanko ñamminta nene kanko defanta nene makko kanko ñamminta nene makko woni o ala haaju so wona ha yummakko wimo wat feere kajjoya jaha jiya nela sallallahu alaihi wasallam o wi nene mbiɗa yiɗi kono mi accatama ha abada nene makko wiyamo joni yaadu e sete ɗannotoɓe ɓe jaha ɗannoɗa gona tan hayso ko lewru walli mbiɗa min accam mi wurat tan Allah wurna tan o wi nene mi watta ɗum ha abada mi accatama ha abada ni Uwaysul Qarni wondi nene mum woniri noon ha ñalawma goto kamɓe hajjiyankoɓe Yemen naɓe ngari hajjude nde ɓe ngari hajjude Seydina Oumar hitande foof ina yiilo Yemen naɓe ha o yehi toon ñande no hawre mabɓe o salmodiri mabɓe haaɓe gayni on sa o wi ɓe holto yimɓe Yemen naɓe goni wiya e ɓeni o namdi leñol Uwaysul Qarni en wiya e ɓeni famille makko o namdi wiya e ɓeni o namdi o wi ɓe Uways bun Amir beele o arani ɓe mbi ala ɓe mbi noon bappaji makko nani babirawo makko nani nden noon Seydina Oumar namdima ala hay Uways o haali
Seydina Umar wi mo yumma ko ne wuuri o wi aha yumma ko ne wuuri Seydina Umar wi Allahu akbar wi sadaqa rasul sallallahu alaihi wasallam nelaɗo gomɗi jooɗo ha hitande wonde Seydina Umar ruttoyi toon ari arfa yetti tawi mo ɗon ne namɗo ha tawi mo dari waji ɓe mbi ko woni Waysul Qarni Seydina Umar salmodiri e makko wimo ko an woni Waysul Qarni nela Seydina Abubakar iɗi fof namdade mo koko nelaɗo sifino e makko wimo ittu wudere ma ɗum ɗon ande ɓe mbanno cumci karminirɗi o itti lefal ɗum ɗon tan o yi fatere nde tan o memi fatere nde kam Seydina Umar o wi Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti Allah nde Allah wurni kam ha jimami Waysul Qarni kanko ɗon hawa o anda ko woni haalede hade ɗum noon kanko Waysul Qarni nde bappiraɓe makko nde hooti nde noddimo wi Waysul Qarni min nde hikka min keeɓi ko hawni o wi hollum o wi amirul mu'minina Seydina Umar gonɗo laamɗo julɗo ñalawma hande o min ngari omo namdo Yemen naaɓe o rewi namdade Yemen naaɓe ha o namdi leñol men ngol ha o namdi famille men on ha o namdima o namdi he yumma o wi hono Seydina Umar andi nenam ne wuuri o wi kanko de namdi ay caggal ɗum hitande wonde nde o yi hajuuri kanko Waysul Qarni nde Seydina Umar yi fatere nde yetti Allah caggal wi alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah nde Allah wurni kam ha kawrume maɗa o wi gomɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaɗo de gomɗi wono nelaɗo wino Umar mi yiyatamo Ali Abubakar yiyatamo min mi yiyatamo kono an Umar a yiyama caggal ɗum Umar mbiɗa andi so tawi eɗen mbi eɗen dippa e mayre ina wawi taw goɗɗum hiɓeta kono noon kadi alay sago sabu geɗe ɗiɗi Allah ina tentiniɗe geɗe ɗiɗi Allah wi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana tagal nde mi ñaawi nde on ndendinta kam hay hunde min jommon holko Allah rewni hen jinnaɓe mawɗon ɗoftoɗe haqqe jinnaɗo so tawi ɓiɗɗo andi haqqe jinnaɗo no foti mawnude andi ɓiɗɗo o wawata andude valeur jinnaɗo e makko ha o dañi ɓiɗɗo ay kala nde ɓiɗɗo dañi ɓiɗɗo ma o andu haqqe jinnaɗo no foti mawnude fof noon kadi ɓuri mawnude ko haqqe nene nena sallah sallam namdanoma holmo haqqe muɗum ɓuri mawnude e wondiɓe nelaɗo wiɓe ko yumma o wi caggal ɗum o wi yumma o wi caggal ɗum o wi yumma ha won laabi tati caggal ɗum o wi hol goɗɗo o wi bamma sabu haqqe jinnaɗo haqqe nene ina mawni mi addani en ɗo tan qissa goto oɗo qissa tan enen ma en jangu hen sabu goto fof jogui haqqille nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o meeɗino ñande wotere omo joddi e sahabaɓe makko omo yewtida e sahabaɓe o wi sahabaɓe ana fil janna ma a Waysul Qarni o wi min annabi mboɗomi aljanna ɓeɗo wondi Waysul Qarni Waysul Qarni no o wona o sahaba Waysul Qarni o wona o annabi kono nelaɗo sallah sallam wi min mboɗomi aljanna ɓeɗo wondi Waysul Qarni sahabaɓe ɓe kawa non e on saha omo wonde Seydina Abubakar omo wonde Seydina Ousmane omo wonde Seydina Ali omo wonde e sahabaɓe ɓe fof nde o haali haala ka sahabaɓe ɓe noon haawi e mbi nelaɗo Waysul Qarni mo mbiɗa o de minen min gandamo te min jiyanimo ɗo te hunde nde haawi ɓe holno ɗum haawiri ɓe nelaɗo sallah alih sallam kala e sahabaɓe mo manti cikkama taw ko on tan dañi o meeɗi jaggude jungo Seydina Abubakar o wi Abubakar ayi no jaggirmami ɗo ni o jaggi ga Seydina Umar o wi ayi no jaggirmami o wi ko ni mayideten o ayi ni mayirten ko ni gimmortoɗen ko ni natirten aljanna sabu so Allah nawi en Madinatul Munawwar nelaɗo sallah sallam lelorini Seydina Abubakar leliga Seydina Ousmane leliga ay ko noon ɓe mayiri no jaggirno juuɗe mabɓe ko ni gurduɗen ko ni mayirten kadi ko ni gummirtoɗen so nelaɗo naati aljanna ko noon kadi ɓe gonirete o wi Abubakar an limanagal maɗa so tawi peesodirama limanagal yimɓe wonɓe nder leydi ma limanagal magal pees
sabu Abubakar woni goto mo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haalni wonde Allah neli ɗum o waɗani ɗiɗi e tati o fuɗɗi wiide mo sikkita won koyɗol ngol hoyɗum ne nelaɗo wimo koyɗol magol o wi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulallah mi seedima deweteɗo ala so wona Allah mi seedima an nelaɗo caggal ɗum kanko Abubakar ko nan sallallahu alaihi wasallam o haali e Seydina Abubakar sifuuji kawni sabu Seydina Abubakar woni ɗimmijo makko to lomtugal Seydina Abubakar woni ɗimmijo makko to Haru Hira nde hefere ɓe ndiddimo omo yaha Madina e hayre kanko Seydina Abubakar gonduno toon Seydina Abubakar ƴetti jawdi muɗum fof ari hukki nelaɗo o alano ko welnomo e aduna so wona ko weli nelaɗo so en duttima kadi so Seydina Umar Seydina wa aleykum assalam so en duttima Seydina Umar nelaɗo innimo Farouk woni ceerno gonga e fenani nelaɗo wi so tawi annabi ina wonanno caggalam Umar ko an wonanno nelaɗo manti Seydina Umar ha cikkama to Seydina Umar ala hono makko ala o ari Ousmane te ƴeew e kawasi Allah ay ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo nayoɓe on hoɗon gandiɓe kamɓe nayo Abubakar Umar Ousmane Ali ɓeɗo fof ko isiraɓe nelaɗo kamɓe nayo koɓe isiraɓe nelaɗo kadi kamɓe kadi ɓuuri ɓallade nelaɗo ɗiɗo ɓe en dokkimo rewɓe ɗiɗo ɓe o rokki ɗumen rewɓe te ko ɓe ɓuuri ɓallade mo ko ɓe goni nayo lomtiɓe ɓe caggal makko ñande wotere omo wondi e nene Aisha eɓe goni e suudu Seydina Abubakar yetti hongi damal ngal Nela sallallahu alaihi wasallam wi Seydina Abubakar bisimilla o naati taw nelaɗo ne ñongi koyngal tuɗum mum ha korlal ngal ina yalti woɓɓe mbiya buhal Seydina Abubakar naati omo wonde nene Aisha caggal ɗum Seydina Umar ay hongi damal o wi holano o ara sababu nde ɗiɗo waktuji ko ɗin waktuji woni ɗi sahabaɓe ɓe mbaynortono galleji mo mbayno koreji mumen wonde emin jaha mayoyde emin jaha kono min ganda so min garta ɓen pijirano dinel islam ko enen garata e zamanu hande o neɗɗo yami ala temps walla mbiɗa jaggi ɗum ɗo hami gayna te Allah gurdam maɗa fof Allah ala ko sohli hen so wona oɗo diine so wona nde ɗo juulde te awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salat fa iza salaha aflaha wa anja wa in fasadat faqad khaba wa khasira ko adi fof ko neɗɗo ina hasbire yawma al-qiyamati e golle ɗe o gollanno e aduna teskoɗen ko nde ɗo juulde so tawi juulde nde moƴƴi o malama so juulde nde boni o heeɓi haaju ko dogete ko fof ko tampete ko fof ko ɗum ɗo ko nananno ɗen annabaɓe ko nananno ɗen seeremɓe men ceerno Saydi en Cheikh Oumar Fouti en dendagal seeremɓe ɓe ala ko ɓe dogananno ala ko ɓe tampananno so wona oɗo diine l'islam ɗum noon tinnoɗe no feewi tinnoɗe jangon neɗɗo kala ko wawi wadde waɗani ko hoore mum sa jangi a wawi diine ma aɗa woni ɗo siiri ɓuri fof musde e yurminade ko neɗɗo wona e cukagu mum janngani yaha ha mawna pour jangga ko caɗele a yiɗa janngu tawa wonde sabu hankadi haqqille maɗa hankadi haqqille ƴoƴi wona hunde fof watanade haqqille ɗum noon ɗo gonɗon sukaɓe ɗo haydara oɗo saha ala ko waɗɗi on mbaɗe feere jangon gandon diine mon keɓon no ndewirɗon Allah ta on tampani tinno ɗon no feewi raɓɓinare Ceerno Siraji jaram Allah ɗi ɗe andanaɗi ala waktu hen goto mo juulanɗa Allah mo Allah jaɓi sabu ala e waktuji he mo ganduɗa ko ɓuri hen bonde kadi neɗɗo wasa jangude wasa kadi rewde kadi andude wona diine ma fof ko tukkur mukko aljanna ɓaɗi julde ma nde fof joni noon jomum nawe to juulete julde nde juuleteɗa nde ala sujudu nde ala ruku ko julde du'aw joni waktuji maɗa ɗi julɗa e gurdam ma ɗi a timminani ɗi beele joni ndeɗo julde nde juuleteɗa nde ala sujudu ala ruku beele ndeɗo ina wawi timminandema julɗele ma ɓennuɗe jabogol ngol ko ala wawa kono Allah ina hokkuma temps gurdam ma neɗɗo ko min mahdi ilallah hakkunde tekke e ɗabri ɗo sooma e tekke o somte e tekke o soome e tekke o watto e ɗabri makko nden hakkunde nabi sallallahu alaihi wasallam wi ko ɗon neɗɗo janggata anda diine tinnoɗen no feewi
aduna fof so en ndendi mun en ndewda e makko Allah ñalawma ma ara sertade mabbe kambe fof ko antani hoore ma aduna fof sa rendidi e makko ada wofda e makko Allah walla ada rewda e mabbe Allah ñalawma ma ar certon ko antani gabri ma hay so neddo ruttidima e jinnaado mudum kanko tan gabri ma kanko tan e namdal makko dum non tinno den no feewi ko haalete ko ñalawma ma ar dum laaba ma certa wonani tindol tawi na ko haalete ko walla ko waajete ko naniranoda dum en ko tindol ñalawma ma ar dum as wonde me tindol ko ɓuri mawnude fof ko ndeɗo julde noon ko ɓuri sattude fof ko ndeɗo julde kala ko ɓuri sattude ko Allah ina rewire ndeɗo julde ko ɓuri mawnude fof ko julde nde ko ɓuri sattude fof julde nde ƴeew julde nde dendagal qawaidul islam o fof nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde Allah addantamo ɗumen nde neli ko seydina jibril yo artata ne sallah sallam kono ƴeew julde nde e mawnude Allah e hormade julde nde nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah yiɗi hokkudemo julde nde o itti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko makkatul mukarram yo neli jibril ara nela sallah sallam makkatul mukarram addimo baytul muqaddas woni Palestine Jérusalem ko baytul muqaddas woni suudu ndu wondu Jérusalem ndu nela sallah sallam tawi ɗon fodde temedere ujunere annabi e Allah nelnoɓe fof kamɓe fof nelaɗo tawi ɗon o julniɓe kamɓe fof e diine baba Ibrahim ɗum woni ɓe mbiya leylatul miraj israj nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wayniɓe ɗon o fayi dow asmawuji asman arwanijo o tawi ɗon annabi asman ɗimmijo asman tataɓi kanji fof annabaɓe fof o tawiɓe e asmawuji ɗi ha o yetti e nokku biyeteɗo sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa sidratil muntaha ɗon woni seyyidina jibril muɗum kañum ko ɗon haɗata deɓe kadi haɓe jetti sidratil muntaha seydina jibril wi nela sallllahu alih w sallam min de ko ɗo woni place am ko ɗo kaɗami ko Allah nelata kamɓe ɗe yaha e aduna he ko fof ko ɗo tan kaɗami nelaɗo wima an noon ko an wiya mi noto e joomi sa wiya mi noto e joomi mi anda to joomi to woni te addi kam ha ɗo jon holno jarami jibril wi mi anda joomi biɗo yaara ha ɗo kanko andi noon no wittama te ka wasi Allah kanko seydina jibril Allah ina andina nelaɗo kañum ala to ala nde ɓe ngari e asmauji ɗi nde nela sallah sallam e jibril ɓe kawri ɗon e malika goto malika o ina fayi leydi jeeɗiɗi jibril namdimo musidɗam holto paɗa o wi ko joomam noddi kam o wi nodduma holto o wi leydi jeeɗiɗi ay Allah ina holla nelaɗo kawasiji wonde ala to ala kanko Allah ina noddamo yeeso asmauji jeeɗiɗi saabu sidratil muntaha woni ko dow asmauji te oɗo kañum wi ko Allah noddimo ko less leyɗele jeeɗiɗi nelaɗo ɗo dari tinani tan ha hunde biftima ɗo haaldata jibril eɓe jeddodira ko ni hunde biftima o tinan tan ha hunde joƴƴinimo e nokku o nani hay leɗɗe e kuɗi ina mbiya la ilaha illallah muhammadur rasulullah hay kuɗi e leɗɗe o nani ina inna Allah ina innamo kanko nela sallallahu alaihi wa sallam ay ɗum woni to qur'ana wiyata wonde Allah wi o ɓalli ɓeydi kadi ɓallade fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a ay ko ɗon woni Allah wi o ɓalli Allah wahyi maccuɗo mum ko wahyi makko on sa noon Allah itti fodde 5 waktu tottimo wonko haali ko waddi Allah kono wonko haalani ɗum ko hakkunde makko jomi ko Allah itti 5 waktu tottimo mbimo nawan ummatuma o omo immo omo arta o ari ha e asaman jeego ɓiijo e le ko ɗon o tawi seydina Musa alayhi salam Musa namdimo holko yahanno o haalni Musa wimo no foti waktuji Allah rokkuma o haali Musa wimo ruttu Allah usamma sa yehi yimɓe ma ɓe mbawa ko gaynde o rutti to Allah omo ustane waktuji ɗi omo arta omo ruttane omo arta ha heddi waktu 5 caggal Musa wimo hay ɗum wiya Allah usamma o wi hangadi mi hersi accu tan ɗiɗo mi yaha mi mbaddoya hen ay ɗin waktuji 5 ɗi o addino ɗin waktuji 5 woni sababu kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o yaltinira galle ba makko o yaltinira wuro makko adi fof ko ñagade yafuya ko adi fof ko ñagade yafuya ne wawi taw woodi ne wawi taw ɓooyi ko joɗɗon ɗo oɗon paɗa min tardi arde musidɗo hono ceerno Hamdou Siraji min jettamo emin jarnamo kadi emin jettanamo Allah emin duwanomo sabu katantagal makko
tinnare makko darde makko hono makko en gasata e nder wuro ngo kono noon pellital ngal o jogii ngal e kiramɗam o jogii ɗam e yidde nde o jogii nde yidde nannude gandal e koye sukaaɓe yidde wallude rendo ngo ɗum wona hunde wemde te hande ina lime duuɓi sabu alhamdulillah rabbil alamin gila min jottodiri ko ɗum woni ko gandirmomi minen noon e welsindaare amen kono yidde makko e teddungal makko ɗo amen ɗo famɗani sabu saha fof so yimin omo ñaago min nde min garata e duɗe ɗe min ballodira e makko ko faati alhaali ko wona ko nde wonno ko gonɗon e dow mum ko enen fof ndendi ɗum enen fof hannde ko en ɓesngu Madina ko en jibinande Madina woni yidde meɗen ko ɗum ɗo ko gandal sabu ɗum tawruɗen ko ɗum tawruɗen jinnaɓe men ɓe ko ɗum tawruɗen seeremɓe men ɓe enen ne ala ko yooɗi en so wona ɗum min mbawata haalde ko diwi ko kalɗon ɗo ko min mbawa haalde ko diwi ko jimɗon ɗo ko walla ko jangtiɗon ɗo e andu diine ma sifa gandal kanko ceer siraji en jettanamo Allah no feewi duwana ɗemo yo Allah ɓoyno ɗum kono kadi Allah tabitinmo hen Allah hokkamo hen moyen ɗo yiɗi yettinde rendo ngoɗo Allah newnamo yettinde ɗon rendo ngo sabu ɗum ɗo kadi namdi ko jogade moyen sabu jomum ne jogui hajuji ne jogui ko foti wadde Allah wallita ɗum e oɗo sifa noon ko dañde moyen wawde wadde no jiɗiri waɗirde ni min mbasito noon tan ko yon ɓeydu tinnade janggol gandal onon pularenkoɓe mbi ko heewa eyo so famɗi surat so heewi lamminat ye hakke gandal no yooɗiri wonde gandu no yooɗiri Allah namdi beele majjuɓe ɓe anduɓe beele ɓe poti Allah wi ala ɓe potani beele anduɓe ɓe e majjuɓe ɓe en poti Allah heɓiti wi ɓe potani gando goto o wi walla woɓɓe ne mbiya hadis o ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam habrima o wi ko nawmul alimu afdalu min ibadatil jahili nawmul alimu o wi gando ɗoygol makko ngol ɗanoto ngol ina ɓuuri dewal Allah huma binne ɗum holno famorto ɗoygol gando janguɗo o wala ɗanade huma binne wala rewde Allah kanko ɗoygol makko ngol ɓuuri moƴƴude huma binne o dewal muɗum Allah ngal beele ɗum ina susni haalde kono nelaɗo ina jogii dalil mo haalir ɗum kadi ina jogii kadi sababu ko ɗum haalira firti ko neɗɗo fotani majjude on jangi ɗo joni gandal ina waɗɗi debbo mum ina waɗɗi gorko mum sallallahu alaihi wasallam ko talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin ɗaɓɓude gandal ina waɗɗi debbo mum ina waɗɗi gorko mum sabu so tawi neɗɗo janngani andi Allah somo rewa Allah dewal makko Allah ngal o woni e wadde ngal ko sabotage holko taki janngoɓe français ɓe jomum en gila CI ha CP ha jaha université ha daña diplôme ji mbaɗa concours aji ƴette liggey goto fof e matiére mo yaari kala goto e matiére mo yaari totte ɗumen yo liggo sabu ko ɗum jangi est ce que joni janguɗo jangde wonde so tawi a nawi ɗumen a wi ɗum yo won pilote avion est ce que woɗum cuusowo jolde on avion fof koko jangete doctoragal koko jangete gande ɗe fof kode jangueteɗe kala ko aɗa janga kala ko aɗa waɗa ko ma naweɗa taw mbaɗɗa formation janguineɗa taw kolleɗa ko ni watte affaire janguineɗa e bindol on saaɓe mbaɗa pratique woni hollede nde ko ni waɗirte dokken exemple neɗɗo mo meeɗa jolde mo meeɗa wawde oto daroɗo o jolowe ngare mi nawa on hol jaɓo yaade ay goto jaɓta yaade holko tawi ɓe jaɓta yaade ɓe gandi o wawa joni noon est ce que ina siiri neɗɗo mo janngani no diine
wiiri o janngani no Allah rewrete o ardo en ɗo wiyamo julna en est ce que eɗen jaɓa ayno en jaɓirta neɗɗo mo wawa oto ardade en wiyane sofira jolen no ɗum sirirani sabu en ganda to nawate ko noonne kadi wasiri Islam ko ɗo tare terɗe to konngol e togol bosɗi mum ko joyi bo seeɗade mo deweteɗo ala so wona Allah tan goto e wonde Muhammadu ko makkuɗo makko ko nelaɗo mo ɗiɗi tokkitiɗa juuli tati kora lewru kor nayi totta asukal joyi joya suudu ka teska ko adi fof waɗɗade e neɗɗo nde helli fof ko andude Allah e nelaɗo mum Allah noon andirte koye sifaji walla maale ɗe waɗi ɗe ɓe wiyan ko andude no moƴƴinirta farillaji ɗi Allah fawi dow makko ɗi julde korka askar hajju e ko nandi hen ɗum ɗo ina waɗɗi e kala kellifaɗo andude ɗum e gollude ɗum sarɗi somo wonde hakkille maale kelli fiya ko wattude man yaade fudde leeɓi woɓɓe hebde duuɓi sappo e jeetati ma wattude fiilaki ma ƴettude reedu ɗeɗo geɗe kala hen ngel jomum tan helli faa mi salmini on min kallimire yettore mi salmini ustas Amadou Tidiane Ba e wonde hen kawtide inde leftanare mon ɓe andu din man taw ko damal laaɓal walla tagi ittide ɗum ndiyam laaɓɗam ɗo wonno soɓe e longal salli ma yewi ɗum leydi laamu ɗo wonno tamamum kuje laaɓɗe cak kala ko wuri ina laaɓi kañum e kala jamanu so wona hen ɗoɗi kala ko ma ina sofi so wona hen ko ala ƴiƴam e kulle ndiyam hayso angel wuro e jeeɗi ko juuɗe e kala ko daggi so tawi koko hirsa neɗɗo noon ina luura e mum ɓuuri yarede ko ina laaɓi hay sinno ko keeteɗo kala ko yaltata hen sikko gadorade e ko wuuri ina laaɓi so wona gopte neɗɗo e kullel karmo ngel ñamde walla ñaama wulcoɓe kañum e kaɗo e makko ma walla mani maji tuure wayli ko ɓoccone dunno kosam nan fani ko ɗam ɓira e mum ko so ina daggi aɗam laaɓi so ɗum dagaki ɗam soki kala ko yaltata hen e sifama rewani lawol ko wayno ƴiƴam guirojam boddi ƴiƴi ɗum koko soɓi so ɗo ina wawi somnude ko wayno lomɗam catɗum so landarama fayande walla nebam catɗum so kalirama walla ndiyam catɗum so sagginirama ko hono noon soɓe jani e ñamde so tawi ko ler ɗum ko wayno gosi lewru kosam ko nandi hen ko wayno gosi lewru kosam e ko nandi hen yin woppede tan so tawi ko tindi ko wayno ñiiri ko fodde soɓe ɗe tan huytete ko heddi ko hutore so kullel yani e ko wayno ngel maayi toon e fodde ndiyam ɗam tan e kullel ngel horse hen hunde soɓe jani e mum ina dagui hutorede ga ko wona neɗɗo e jama soɓe ɗe e hoore mum kam hoppiri tan ina harmi hutorade kañum e kalis ko wayno gennugel less e ko nandi hen e wadde ɗum ko albinotte e ko saggitotte ina harmani gorko ñantorade kañum e kalis so wona fodde feddere kalis danejo taw ɓurani buuɗi ɗi ina dagui so tawi ko tongol ñiire hinere ma belnol kamiɗo e silam rewɓe noon ina dagnana ñantorade ɗum kala noɓe jiiɗi kadi eɓe dagnana ɓornade hariru par ce que kala ko wiya ɗo ina laaɓi ina dagui ñamde ko wayno liɗɗi en e gueɗe maayo foof kañum e kala ndiwri so wona wilwini kulle jeeri foof nehetede e nehetade kala ko jomum wawi hen ñamde foof ina dagui hay kullon leydi guiley guilɗi kirir hay foof ko jomum wawi hen ñamde foof ina dagui hay boddi sa wawi dadde e tooke mum ina wodanma ñamde woni ko harmi ko ganduɗa hay so hirsama dagotako ko mbabba ko wuuro e ladde foof kañum e puccu e mban puccu walla ñamde leydi e soɓe wandu ina luura e mum yalli koko harmi walla koko aña ina aña ñamde kulle congooje ɗe ko wayno unɗude boyiji cewɗi e baroɗe ko nandi hen ko wiya ɗo ina harmi ko daganaki neɗɗo ñamde ɗum so wona taw ko loro ƴoñim hen so yettima ɗo ganduɗa so hutoraki ɗum tan o maya ene daganimo hutorade ɗum hande haaji makko gasi hen foof min calmi bandiraɓe kala kuuɗon min calmi kadi Ceerno Tidiane Ba yantere suudu makko e galle he jiɗirtami no windan min jangde kon jangde hewde nafoore wonde ala Allah tawɗo windanade mum sallallahu alaihi wa sallam mata anduɓe ina poti aɗa ganduɗaɓe o wi kadi aya goɗɗo ɓurata hulde Allah jiyamu ko anduɓe ɗum waɗi jangde ko hunde waɗɗide nder l'islam wonande gorko e debbo saabu ko jangde timminta hakkille neɗɗo suuɗo gurdam mum ɓamta jikkuji moƴƴi wonan ɗum fitirɗo yeynon ɓer aduna holla ɗum lawol gonga debbo ne foti jangguinede no gorko ni saabu so debbo jangganaka wawata wallude no haɗa ɓesgu no hannirta ni saabu ɗum addana sallam toɗɗina rewɓe ñalawmaji ɗi jangguintaɓe ɗi so janggani waɓe haw gasani o sikka rewɓe nanani saabu woɗɗine sappeji men e sappeji worɓe ɗi o seeka sappeji worɓe ɗi hawitto sappeji rewɓe ɗi o janggin ɗumen saabu yidde jangginde rewɓe addana sallam wiide hoto kadi e hoɗɓe Allah ɓe yahata jamaji Allah to ɗum ko haɓ tawtere jangde wonde nde ko jamaji gonnoɗe ɗe gandal kono sinno wona ɗum julde debbo e nder suudu muɗum ɓuuri hewde baraji e juldem to jama saabu ɗum kadi addana sallam yaniri rewɓe tawta kummirgal hayɓe juulata e ɓaɓɓe ma tawtere jangde nde kadi kebbin dental duuɓi ngal ma won mbiɗi min jaaɓi debbo ne foti jangguinede diine joni noon tigi janggude debbo gande aduna ɗene eɗen mbiya aduna ko Allah tagi ɗum e kala ko wona mum gandal nafa renda ko Allah yamiri yo jangge janggal wurtin ɗum ɓamta ɗum koye dewal Allah jeeya
e nder rende men hanki sinno wonano woodi atowo e tafowo e cehowo e cañowo e gawowo beele ma go rende fewan beele ma jamaji e jumaji daraton andi men tawri jangul meccale kala gonda e rende julɓe e farillaji fawiɗe rende men jeeya so tawi ɗum wonnaka timmi yimɓe fof mbakka dinata te ko debbo e gorko foti on farilla kono won yimɓe jaari ɓiɗɗo debbo fof jangene ko juuɗu tan o fotani janganede hay bindo sohno gande goɗɗe addiyankoje ɗum famnaki ko fawaki e dosɗe l'islam won debbo goto wiyete Sifiyaw e Abdoullahi wi nera sallam yiɗi attutami wonde Hafsatu o wi an kam ko hamma jangi moccugol nun kono jangirɗa bindel ni oɗo Sifiyaw noon ko debbo darillan gam habde human binnagal rewɓe rendo mumen gam habde human binnagal rewɓe rendo mumen te nera sallam settanima te ko wona ɗum ko hay goto yiiɗa docteur goto juma e joom suudu mum walla bande mum debbo bandira ɗiɗi joɗɗum no seeɗa diine l'islam dosɗe l'islam ko ɗoftade kerɗe to konngol yetugol dosɗe mum ko joyi bo seedade mo deweteɗo ala sona Allah tan go wonde Muhammadu ko maccuɗo makko ko nela diine ay buɗo windere gilfutagi jilum kone ɓerde yanana ɗaɗisama diine ɗoniɗo ɗongal teddeni l'islam lasuna yoɓi sitani diine najanno hande jolasitanallah alino ceernam walyaɓe kawri alati dokal kolalla jomen woni defti diine seeɗen ɓe kaali mbari defte mbindi almuɓe jangi kajomakka diine arokkama girgol e nder ɓerde annabi ha feƴi wajika sunnaji diine aronki Muhammadu bibajo aminata kamse kutijani ɓe dowo diine enen fof jumma o caggal gasir e bandira moƴƴiɓe Allah jarama on jarama no fewi caggal ɗum ko yettude Allah no fewi e banggueji kala tengti noon e ñallugue hande gue saabu teskade en dañi ɗo koɗo mantiniɗo mo ganduɗa no mbiɗen ñanden ni omo aranno e duɗe he ko adi hande kono ko wayi duɗe ko e ley woni dumum no juɗɗo seeɗa e waɗi dawal no fewi saabu heɓe mo nanɗo e nam en gasa taw tawaka ñalawmaji ɗi waranno e jilluji e duɗal ngal kono guila to mustola to ha ɗo galle Allah jaabu en ɗo omo aranno e duɗe he jillu no fewi kadi omo naftano duɗe kadi no fewi ha ñallugue hande kadi nden nafoore kadi en yiyata kadi gasani saabu eɗen gandi jewte makko pindinoje pamminoje jeertinoje kono kadi kirjinoje kadi fewde e ɓamtare ewa saaha fof kadi en dañannoɗo makko mato noon lombere wonde ɗo nde waɗi saaha juɗɗo noon no fewi ha yifte ñalawma hande o en keɓanimo waɗi ɗum ko haajuji e gantuji guila e waso joɗade e ko nandi hen kono hande o kadi jetti Allah no fewi nde tuma kadi dañƴe kadi Oustaz Amadou Tidiane Ba ɗo kadi yilli en duɗal ngal kadi duɗal muftude Diop ɗo e Medina Gounass wadde ko beelama mawɗo enen foof kadi en beltima ewa weltare nde noon wonɗo tuggi kono ala ɗo nde haaji en jettiri ɗum Allah no fewi en mbiyam bisimilla makko bisimilla noon ko baba tan nde tawno ko hunde adorade kono enen fof eɗen gandi koye nokku makko ari saabu baɗiraɓe nan ɗo miñiraɓe nan ɗo bandiraɓe nan ɗo foof nan ɗo enam ewa wadde noon firti tan koye nokku makko ari kanko fonno bismade ɗum noon en jettiri ɗum Allah noon kadi en mbiɗemo kadi bisimilla makko e duɗal ngal saabu ko enen tawi ɗo enam so ɗum ɓenni Thiam Tidiane min jinno jaɓɓorade e mum foof hono waɗe ɗo yimre caggal ɗum emin jinno fonde fay soko sukaɓe ɗiɗo ewa defto banggue andujini ma hen ɗiɗo waɗa ko kaali banggue jangde hen goto waɗa ko haali banggue ñarugal woni ɓornanteri ewa holko haala hen ɓeɗo yimɓe joyi min mbanno programme no foti foof hay sinno ko ɗiɗoɓe gara kaala andinma caggal ɗum heddiɓe ƴewanamɓe feere so Allah jaaɓi inchallah e oɗo saaha noon duɗal ngal min jangata ɗo ennam ko deftere tarago fuɗɗorde nde e deftere hiisa ko noon kadi deftere andujini ma amin jangga noon deftere wotere nde woɗi nde wiyete ko mbaccuɗen koye men deftere nde ko Ceerno Amadou Tidiane Kane to Galawi winde nden ɗenne kadi guitta bindal mum saahaji min beltoro ɗum ko noon kadi ɓe bindande goɗɗe ko deftere wonde nden noon en keɓani titode e deftere nde waɗi deftere nde kelle foof ngala inde deftere nde kono ko deftere hewde lowdi hewde fayida no fewi ko banggue gueɗe rendo ko nandi hen to ko juɓɓudi mum ha e needi mum ha e neesu mum e ko nandi hen tenkinoɗe nesuji meɗen to banggue l'islam
nden deftere kadi eɗen ballitoron no feewi wona ɗum ko noon ko defte cenjalaɗe tan ɗen tan fayida min ɓuuri hutorade e nder duɗal ngal noon sikki ala woni ɗo koye duɗal ngal ko hedde temedere e mankude seeɗa somi juumani walla Salmat foti wonno duɗal e temeɗɗe temedere eyyi jiri Allah ƴewani lisi wonon e tongol tan mo ƴeew lisi o kono ko temedere nde kam ko so hayso fawi hewani no fewi edde seeɗa tan ko fawi ko wonɗo duɗal e kono ko arata ko kam temedere nde ngakki wadde ko arata janggo ñande fof ko temedere nde ngakki hedde capanɗe jeetati tan fayi dow ko arata janggoy ko heddiɓe noon yo Allah famɓe kono denɗam turkeɓe ni ngara hande janggo naɗo noon sikki ala Houleye Ba waɗanen andu diine ma jaram